assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade e wiide alhamdulillah no wayno en gatti e windande men wonande jangoɓe alkule qur'ana arabɓe wino o noon jangde nde saɗani sa woɗɗini haqqille ma tan jangde nde woɗɗuma ene wayno sa yi tinama nde ɗo ade ɓallima kono ɓallogol ngol a wawa ɗum yiide gitama ɗe ɗo ɗe jiidata ɗe aɗa ɓallima kono a wawa yiide no ɗe jiidata ni noppima ɗiɗo ene ɓallima kono a wawa yiide noppi ɗi ɗeɗo ma gaɓɓule aɗa ɓallima kono a wawa yiide ɗe ɗo hinere ndeɗo a wawande yiide ɗo e ɗo ene ɓallima a wawa ɗum yiide ñiƴe maɗe aɗa ɓallima a wawaɗe yiide ɗemgal ma ngal ko nder woni a wawangal yiide sowona geltinagal boowal a geltinagal boowal kono soga woni nder a wawangal yiide lesɗo ne ɓallima daane nde ne ɓallima a wawa ɗum yiide hoɗɗiduma ndu ne ɓallima dow hoorema ene ɓallima a wawa ɗum yiide caggal ma ene ɓallima a wawa ɗum yiide les teppere ma sona a soo koyngal ngal nde mbawa yi tepperde ko sa darima teppere majjirima ndeke noon anne haqqille ma o ko nder waɗa ɓernde ma nde ko nder waɗa ɗon teskuwa ma tan gaddata ɓallo ma wasa woɗɗadema ko jangata ko haqqille ma o wasa woɗɗoyde ko jangata ko haqqille ma wona hen teskuwa ma kadi wona hen teskuwa addantama wawde hunde ko jangde ko ma wonde teskuya teskoɗa ndeɗo harfere mi jangino nde ndeɗo masande mi jangino nde ngol ɗo konngol mi jangino ngol ɗum saabi noon jiya kamɓe jangoɓe ɓe hen sono janginima lewtol ngo ɓe doroma ko ba sijmimara kaytoyo ɓeɗo ngal ndewarma alifun ba'un ta'un ɓe ngal ndewarma tenete abajada hawaza haɗaya ɓeɗo ngal ndewaya ayqasun bakarun jalasun hayettoyo goto kala cudal ngol rewgol ndewda e makko e ngol laawol tawi ko laawol ba simirat rewe makko ko ceerno oɗo ardi ko mbaadi alifun ba'un ta'un jaade o ardi ko abajada hawaza haɗaya hayettoyi jaade o ardi ko ayqasun bakarun jalasun hayettoyi jaade hatta so remiri ene ari wondem ha jiita alkule ɗe masɗe cowarde to masɗe cowarde
wadde ko ma janga limtongo ganda kala alkulol no wiyete alkulol ngal gandata gayna on saha masɗeɗe so garoyi mbawa dañde kaɗa masa mbawa dañde kaɗa masa on saha so a jangi limto a jangi hijjo mbawa nawatande ko wiyete taro ngo fuɗɗa arde ɗum noon wadde ko jangde coddol jiɗɗen wadde an jiɗɗo jangude o ƴettu kuɗol ma e carnet ma ɓallina seɗen janga kala ko janginma mi gaynumi ƴettu ɗum mbañitoɗa ɗum janga ɗum ɗiggina mbawa ɗum noon ko heblo tan goñi waɗa ɗum ɗo seeɗa hade men artoyde e jangde nde sen mbaɗi heni ɓetten ngal ɗo alluwal hande assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ko arde salminde on e juurade on e siftinde en ko addi en ɗo ko addi en ko jangde ay gandal ene ɓallima heddi sa woɗɗini ɗum woɗɗuma ay ndeɗoma tiinde ande ɓallima kono a wawande yiide kono sa muccama e mayre tina yiterama ndeɗo e ndene ɓallima kono a wawa yiide guitema kono sa dubbi hen tan tina hinama ndene ɓallima kono a wawa yiide sa muccama hen tina tondundu ɗo e ɗo ñiñiɗe a wawa ɗum yiide kono so mo miwama tan tina ɗemgal ngal na nder ɗono ngal yaltani a wawa ngal yiide noppi ma ne ɓellima hoɓɓidu ma ne ɓellima dow hoore ma ne ɓellima les woore ma ne ɓellima wona gaɓɓole ma ne ɓellima a wawa ko yiyata kono a jogui haqqille ƴeewa daarogal kuccita e maggal mbawa yiide tiinde nde mbawa yiide hinare nde jiiya guite ɗe jiiya noppi ɗi jiiya tone ɗi jiiya les gayene ko addi han ɗum yiya ko daarogal ngal ƴettuɗa ngal kucciɗɗa e maggal nde mbawa yiide hoorema kono sa dañi daarogal a ala guite jeewaje ala dartiro hoorema ɗon kadi a wawata yiide hoorema wadde jangowo non ko wonɗo maɗo ɗum o saabi o wiya janginowo an garɗa mbiyeɗa jangowo ay jangowo ko ma wonde e janginowo jangowo ko ma wonde e jangowo daga ɓe goto kala so manki goɗɗo yahata wadde wiya ko bawowo e bayeteɗo jaadata wadde mo anda o wanne ha anda mo suusa o suusne ha suusa nden jangowo ko kulɗo reedu wadde jangowo ko tusɗo reedu
joni cuusalma ngal cuusata ha suusa ɗum saabi noon bindi gadda joni bindi ɗi gaddande mbaɗen ni ƴetten ngal ɗo alluwal hande hay ɗo joni sa waɗi ni aset keɓɗa ɗo alet keɓɗa ɗo altine aynes ɗo keɓɗa ɗo talata ay ɗo keɓɗa alarba ɗo keɓɗa a heɓi joyi goo ɗiɗi tati nayi joyi wadde aset goo alet ɗiɗi altine tati talata nayi alarba woni joyi ay fayi dow ɗum saabi ɗo henne innira jeeɗiɗi ay joyi wonga ɗo he jeeɗiɗi teskede ko ɗo ƴettata mbiya alhamisa ƴettaga mbiya aljuma ay alhamisa nani aljuma nan ga kamɓe nderata ɗo ga ko joyi nan dow ɗo ko jeeɗiɗi nan less so heewi rokkuma sappo e ɗiɗi rokkuma sappo e ɗiɗi rokkanma aydani joni noon suuɗa ƴetta oɗo nannaɗo ƴettuɗen oɗo nannaɗo hankadi jeeɗiɗi sa wi allahu ay jeeɗiɗi gonta dow ga henne a jeeɗi de wadde ɗo ko jeeɗiɗi ga ko jeeɗiɗi so heewi ga wona asaman ga wona leydi joni noon a faami jeeɗiɗi hen ɗo wiyete yontere sappo e ɗiɗi hen ɗo wiyete hitande ɗo ko yontere nde ko balɗe jeeɗiɗi lebbi ɗi ha sappo e ɗiɗi wona wiye hitande ɗum saabi noon o waɗanaleni lewru darima ko ñewa wayata ɗo hakkude lewru wayani so lewru waya sakkede mawɗo nde wayani ay nde teskede ñalɗiɗi ko ɗo loowi jonte ɗe ko ɗo loowi lewru ko ɗo loowi joni noon ɗo ina lewru ɗo innira nangue joni noon lewru nani nangue nani joni noon ɗo ndendinta keɓa harfeere wiyetede ha tongu ɗo wonta mim ɗo yeyte ɗo wona deel jiya ha tongu mim deel rokkuma inde wiyetede hamdu ayde capanɗe joyi e ɗiɗi joni noon lewru so waawi so janngo ari wif daro ɗo wiye goo oɗo goo daro ɗo addi wiya ahmadu ɗo ko hamdu wonno ndu maayi on saha innere allif oɗo hande woni goo lewru wadde en keeɓi ahmadu joni noon ay ɗo woni ko ngani joni noon ɗo jippitto mbiyen jeenayi ɗum limore
ɗo ko karfeje wiya allahu, ɗo ko limore wiya jeeɗiɗi, gaane ɗo ko jeenayi so limore, harfeere ha tongu jeetati, alif gotel so renniri wona jeenayi, ga ko jeenayi e jeenayi, inire capanɗe jeenayi e jeenayi, tongal ma inɗe allah ɗe ay capanɗe jeenayi e jeenayi, tongal ma inɗe allah waɗa ɗo ko jeenayi, ɗo ko jeenayi renda wona capanɗe jeenayi e jeenayi, tonga inɗe allah ɗe. joni oɗo tellinta ɗo keɓa min ha cewɗo min del wona muhammadu, ay ɗo o wonno ko ahmadu, ɗo o wonti ko muhammadu. ayde joni on sa waɗi ndani ay ɗo alif nani, ha tongu o nani, ay min o nani, ay del o nani, a heɓi ɗo ahmadu. joni on ay ƴetta ɗo alif ay laamo naata ɗo wona al, ay oɗo al ngal ɗo kowal al o kala naati e laami he rewti wonti muhammadu, ɗo ko ahmadu. joni on alhamdu saari lillahi, ay alhamdu lillahi wonayi alhamdu lillahi, ayde waɗa ɗo joni ɗo ko muhammadu lawmi nder ɗo, ay alif oɗo mbattoramo nder ga wonta allahu, nden ko allahu woodi e muhammadu. sa faami ɗon tan on saha noon ngaddora oɗo alif e oɗo laam gonnoɗo allahu, ay oɗo allahu ko ɗo allahu o haaɗi. joni noon oɗo capanɗe jeenayi e jeenayi woni ɗifun, ay ɗifun, ay ɗifun. joni noon ɗifun o ay ɗakanal nen woni jeenayi, ya e fa capanɗe jeenayi. joni noon ɗakanal ngal kangal ara naati e ha saqiru he ɗiwaɗa ay ɗo de o wonti ɗakoye ngal e allahu he, o naatiri ɗon o ɓeni waɗini o wontini o wonti allah ɗiifu. ɗo ko allahu, ɗo o naatiri ɗo o wonti laɗifu, wonti allah ɗiifu, allah ɗiifu, allah ɗiifu. ɗon woni la ilaha illallah. ayde mayde joni noon sa faami ɗo tan anda karfeje ɗe kono yahato ko wondema ha wawa yiide hunde, mbawa andude hunde. karfeje ɗe gajjira ko jeeyandema, ɗe gajjira ko walludema, ka anda ko ndawa e majje ganda, kanje ko gandal ɗe mbiyete. an mbiyata ko majjere, an majjere, karfe ɗiɗe woni gandal. on saha noon gandal e nder ma ara ayitmaɗe, an jaatima ko majjere, gandal noon e mofti e nder ma.
on saa karfaji ɗe ngoni yeeso ma gandal gongal e nder ma ngal kangal yaltata seeɗa seeɗa ene habruma karfaje ɗe ngawete naggam ha ɓoye jiya yimɓe ɓe har feere jiya pucci ɗi har feere jiya baali ɗi har feere jiya colli ɗi har feere jiya leyɗi har feere kala ko nanni jiidi har feere karfaje jara noon a janggaɗe ɗum ko woni mbiya mbaalu so heewi wiye baali ayi no wiyete neɗɗo so heewi mbiya yimɓe karfaje kala hen neɗɗo noon jogo inde no wiyete oɗo ne wiyeni mbaalu nguɗo ne wiyeni nagge ngeɗo ne wiyeni hankadi gandal ngal ene walta e maɗa e holluma laawol ɗo ndewata gonta gando mbirniɗi karfaje ko escalier nabbirɗe mbiya har feedeɗo ene wiye jeenayi te jeenayi ɗi a maani ɗi wi har feedeɗo ne wiye temedere har feedeɗo ne wiye ujunere har feedeɗo ene wiye joyi ndeɗo ene wiye sappo hankadi karfaje jogo hewore an noon mo anda hewore nde kaaɗa tan e wiide allif laam naggam o so ari karfaje cuuɗotomo o wiye sappo e joyi nogas temetati temen nayyi so windiri inde hagasi o watta inde limore suuɗo an sa ari mbiyora Moussa mbaɗa min wotaƴo simiƴe yayara ɗon kaɗɗa hen an kanko so ari o wiyemo capannayyi wowo jeegom siijo capanɗe tati temetati yeeyo sappo ayi renta wona hunde limore o wi allahu ne foti allif laam ha saqiru ɗon kaɗɗa hen kanko o ara o wi allif o gotel laamo capantati laam goɗɗo o capantati ha saqiru o joyi so rendi wona capanɗe jeegom e jeegom ayi o wi so rendi wonta ayi wonta o wiɓa ko wonta capanɗe jeegom e jeegom on saaha natta wiide allahu no meta capanɗe jeegom e jeegom a ɗaabira ko allahu o aɗa wi allif laam ha saqiru ɗon a yarata allah nderɗa mbiɗa allahu ɗon tolliɗa o ba ari capanɗe jeegom e jeegom ayi ko gotum kono sirti e mbaadi ɗum o saabi noon onene ɗum ɗo ko needewoni lelmam nguɗum a faami ɗon ɗum ɗo kadi ko gandal tan ngal koɗɗa ha ganda karfaje janggateɗe ala ko e bindata so allah walindima a wawi abadata o a wawi basɗe ɗe kala ko wira ka jangowo kala ko wira ka jangowo kala ko wira ka jangowo wadde ko lewto hijjo taro tati lewto hijjo taro gasi lewta kijja tara ɗum noon koye haqqille rewata haqqille ma o mbasa woɗɗindemo o ɓalloma o ɓalluma o ɓalloma o walluma jangowo noon so fawi haaldude e ma keɗoɗamo so fawi holdemo daaramo
somo wiye ndaara somo haala keɗoɗa no foti somo wiyeɗa ndaara somo haala keɗoɗa so gayni noon ane jaha ñewtinaamo anne gonta bindowo gonta kaalowo aɗa haala aɗa heɗo hoorema aɗa wiya allif keɗɗa allif mo kalɗa o mbindamo ndaaramo mbinda aɗa ndaara aɗa haala aɗa heɗo ha ɓo tan jiya ɗiggina hankadi kala juɗa allif majjirtama hankadi wonno a andi allif a wonde allif a jangi allif a andi allif kadi mbano kadi baawo mbano kadi tawo aɗa yaara noon ha gayna kadi foje ɗe kala hara feere jannguɗa mbawɗa gandal ari kadɗo jiiɗa ɗum janga ɗum woni gandal ɗum noon ko ɗum jinmi wallodirde e moɗon eɗen jaara jam jam mbasen heñade mbasen heppude eɗen jaara jam jam eɗen janga ko ɗiggi fof mofto ko ɗiggani ko jange ɗigga ko ɗigga jangi ko mofto ko ɗiggani ko jange ɗigga ko ɗigga ko cohlumi wona ko heewi ko jangde men ko codol nde wonno en joddaki nokku goto nafata noon ko waɗe codol ɗo gonɗa ɗo aɗa windane aɗa ndaara a saggi nodda en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa jiya en wasan men ngara noon kaala saggare ma cagguɗa somi andi mi haalanma somi anda mi wiima mi anda saabu mi anda ɗum koye gandal jeeya kala ka anda jaɓɓa anda ɗum kako naweɗa ka anda wot hersumide mi anda mi wawa mi suusa mi anda ɓilata neɗɗo ɗum noon wadde ɗum ɗo ko ekkorɗe haala eɗen kalda eɗen jogori janngoyde jangde men jangeten nde noon ko mbaadi jam jam mbasa heñade mbasa heppude ƴetta kuɗol ma e karnema ko winda fof janga ɗiggina mbañiroɗa mofta soɓoy gonta gandu ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kaw Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina o jarama salam